Derewol arandewol ngol Bulus windani Timooti. Bulus hocci duuɓi ɗuɗɗi e yaha bigere yaki bigere nder kawte tokkuɓe Yeesu. O hawriti kuwoɓe ngam kuugal nga'al. Timooti no goto nder maɓɓe. E sarel ngel Bulus natti gariri Listira. O hawri e dañoɓe Timooti. E maama maako o hayɗini e iri yidde nde ɓe njiɗi Yeesu. Ngam non sai Bulus hoccimo o joddiri e maako duuɓi ɗuɗɗi e mo ekkito kuugal. Nde o nani habaru woɓɓe ardiɓe nder kawte tokkuɓe Yeesu e nder gariri Afisa, e ɓe ekkitina ekkitinol kallungol dow Yeesu. Ngam non o lildi Timooti yaha to maɓɓe ngam o fooɗa hakkiilo maɓɓe. Nde Timooti yotti toon, sai Bulus windi ɗerewol ngo'ol ngam ngol wallamo nder kuugal maako. Ɗerewol ngo'ol ngol siryama boɗɗum no o fuɗɗiri faa yaaki timmode maagol. Timooti yaha waggina ɓenɗon ardiɓe ekkitinoɓe ekkitinol ngol wooɗa. Ɗerewol ngol e ngol woodi yeɓre wonde mawnde e nde ekkitina no haani ɗum jooɗoro. Timooti haɓani kawtal ardiɓe Afisa. Yeɓre timmode nden e nde hawriti nder geɓe tati windiraɗe bono gimol, e ɗum manta Yeesu ummitiɗo daga mayde, laamiɗo duniyaaru. Tarari boɗɗum a yi'ay no ɗum hawtiri. Bulus fuɗɗiri e siftorankiɓe no lildi Timooti yaaki nder Afisa ngam o waggina ɓenɗon ardiɓe ekkitinoɓe ekkitinol kallungol, e mo tindina ɓe iri no yimɓe ɓe mba'i e jikkuuji maɓɓe kalluɗi, e ɓe meta dow Attawra e goɗɗi taarihiiji ummiɗi daga nder deftere fuɗɗode. En gi'ay no ɓe siryori ekkitinol jalningol dow nyamdu, te'egal e dow njeenu, e ɓe jillindira ɗum dow ekkitinol Yeesu e ngol lilaɓe. Faa o limti inɗe woɓɓe maɓɓe, bo Alisanda e Hayinumus o tindiniri iri ekkitinol maɓɓe no ngol sendirta hakkiilo kawtal tokkuɓe Yeesu, e ngol wadda geddi hakkunde maɓɓe. Bulus wi'i iri ngol ekkitinol ngol meeɗaay. Ɓe siryi ekkitinol ngo'ol no ngol halkirta yimɓe. Gaɗa ekkitinol tokkuɓe Yeesu goonga en timmini, ɓe ekkitini no haani dow no Yeesu ekkitiniri ɓe. Ɗum holli yidde e hoolaare kewnde. Ɗon ma o wi'i dalila ɗum ɓe jogi Attawra ngam ɓe ummina geddi, naa ngam ɓe kolla goonga dow neɗɗo. E dow ɗum kanjum Bulus dari ekkitinol goonga dow Attawra. Ɗum yahra yimɓe to moƴƴere Allah. Ɗum hollayɓe kisnowo garɗo hisnaɓe daga hakkeji. Ngam non o timminiri e gongol gimol dow Yeesu laamiɗo duniyaaru, laamiɗo dow ko ɗume. O noddi Timooti ngam o haɓana ko moye jogiiɗo ekkitinol fewre. Gaɗa ɗon o meti dow goɗɗum saɗɗum gonɗum nder kawtal tokkuɓe Yeesu, ɗum ekkitinoɓe fewre ɗisi. O wi'i Timooti noddaɓe ɓe kawra ko nde ngam ɓe mbaɗa do'aare, ngam laamiɓe leydi Roma, ngam jonde jam nder leydi, ngam tokkuɓe Yeesu ɓeyda sankitaaki e habaru maako nder moƴƴere Allah e jonde jam. Allah jiɗɗo ko moye hisa o lildoyi Yeesu ngam o natta hakkunde yimɓe e maako, o hokka yonki maako e mbattudi yimɓe. Amma ekkitinoɓe fewre e ɓe mbi'a Allah e hoore muɗum e yiɗi hisna duniyaaru. Do'aare tan maagay ɗu'um, ɗum hisnay neɗɗo daga nder ɓernde maako. Bulus meti dow saɗɗum ɗu'um e mo hawta ɗum dow rewɓe e worɓe. Ɓe ekkitonol kallungol ngo'ol natti nder hakkiilo maɓɓe. O sankiti goɗɗe kawte koruɓe hakkiilo maɓɓe dow ekkitinol monnere e jeddi. O wiɓe ɓe so'o, ɓe ekkito no haani ɓe ngaɗa do'aare. Ɗon ma o haɓani kawtal yeyri en wooduɓe jawdi nder kawte tokkuɓe Yeesu. Soodayɓe e soorito nyande alat, e ɓe kawrita kolte boɗɗe boɗɗe ngam ɓe kollina, e ɓe ɓorno ngam juraaki, ngam ɓe semtina yimɓe ɗuɗɓe. Naa non tan, woɓɓe yeyri en ma ɓe ɗaɓɓiti ardaare e ɓe jeddotira e ardiɓe kawtal tokkuɓe yeyri en ɓen, e ɓe ekkitina ekkitinol kallungol. Ngam non Bulus haɓaniɓe, o wi ɓe nde'ita to ɓe ekkitina, to ɓe ardo nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Nde o fuɗɗi metugo dow habaru Adamu e Hawwa'u e mboodi ndin ɗon nder fuɗɗode suurawol 3. E ɗo en jiyey wonde yeɓre nder ɗerewol Bulus. To boliɗe Bulus nandi e ɗe Bitrus, e mo wi'a laate lestinɓe hoore, ɓe boliɗe belɗe. E woodi yimɓe no dardata ɗum feere feere dow ko Bulus wi'ata ɗo. Woɓɓe e nyuma Bulus haɗi yeyri en metuki ko ekkitina ko ardo to worɓe ngoni nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Ɗo e mo meta dow Adamu e Hawwa'u, e no Allah resiri ardaare dow gorko, o ardo kawtal tokkuɓe Yeesu. E woodi woɓɓe bo e nyuma
Bulus no haɗi yeyri en to keɓa ardare nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Amma to yeyri en ɓen ɓe jangi e ɓe ngoodi andal, sey ɓe ardo ɓe ekkitina ɓe laato bono ardiiɓe koriiɓe nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Fuu e non e woodi woɓɓe feere e ɓe nyuma Bulus haɗi yeyri en nder Afisa tan nde o meti dow Adamu e Hawwa'u, nde o holli no haani yeyri en kokkaako e maɓɓe. Kamɓe ɗum ƴoyri e ekkitinol fewre ko ɗum yiɗi ɗo ngam ɗum walla ɓe e nder goɗɗe balɗe garayɗe. Yeyri en dartiiɓe nder kuugal maɓɓe. Bulus meti dow maɓɓe dow gongol ɗerewol, bono Fiibi ko Juliyas ko Bilkisu o meti boɗɗum dow maɓɓe. O tintiniriɓe ɓe ardiiɓe e nder wakkati saɗɗum. O wi'i Timooti o hawrita worɓe ɓe kuwa kuugal ardare, ɓe paamana kawtal tokkuɓe Yeesu. Ɓe worɓe ɓe laatoɓe jikku boɗɗum, wooduɓe inde, ɓe kuway nder woɓɓe ballitayɓe ɓe nder kuugal maɓɓe. E nder Helanankore e ɓe mbi'e dikin wato massuɓe. Ɓe bo e ɗum suɓa worɓe e rewɓe ngam ɓe ardo nder ngal kuugal ngal tokkuɓe Yeesu. Ɓe ardiɓe ɓe yimɓe bo e ɓe ngoodi sumpo boɗɗum nder iyaalu maɓɓe ngam ɓe kolla jikku boɗɗum nder ardare maɓɓe faa yaaki nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Ɗum bo woni iyaalu Allah. Ɓe kolla jikku boɗɗum pottuduɗum e habaru Yeesu. E ɗo bo o holliri ɗum nder jimol e mo meta dow mayde maako e ummitaaki maako e teddinkimo nder laamu wato Yeesu. O yajjini iyaalu maako kesum faa ɗum heɓa duniyaaru. Bulus nder bindol maako ɗiɗaɓol e mo waggina Timooti musamman dow ɗum ɗon saɗɗum ɗum ardiiɓe o fuɗɗira mo'inki ekkitinol maɓɓe kallungol ngol ɗon ngol ɓe neeɓi e ɓe ekkitina yimɓe. Ɓe ala to ɓe nyaama wondu nyamdu, ɓurna ma kusel, e ɓe mbi'a woɓɓe to ngaɗa te'egal e nder nyumo Bulus. Ɗum haaŋore. Ngam non o so'i nder deftere fuɗɗode suurawol go'o e mo siftorana Timooti Allah tagi ko ɗume, ko tagi fuu ɗum boɗɗum e nyamdu e te'egal. Ay ko ɗume ɗum tagu heɓi sey jaɓa ɗum nder yettore e nder andal o yetta taguɗo ɗum. Bulus nyamri yeeso e mo'inki saɗɗum gonɗum nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Fahamanki ɓe worɓe muɗumen maayi. Ɗum kuugal boɗngal. Woɓɓe e kuutira, rewɓe sukaaɓe ɓe worɓe en maayi, ko ɓe jawdi nder maɓɓe e ɓe kuutinira ɓe. O meti ɗum nder suurawol ɗiɗaɓol. Ɓe itta juuɗe maɓɓe nder wallire nde kawtal tokkuɓe Yeesu kokkata, e ɓe nyalla e ɓe ɗaani, e ɓe sankita habaru fewre, e ɓe bonna sumpo kawtal tokkuɓe Yeesu, e ɓe ɓeydo bo nder gariiri ndin. Bulus wi'i ɓe ɗala ɗum, sey ni ɗum fahmana naye e nder maɓɓe ɓe ngala iyaalu ballayɗum ɓe, e iri ɓen ɗon kam kawtal tokkuɓe Yeesu sey holla ɓe yidde, hokka ɓe ko haani. Non no Yeesu wi'i. Bulus meti dow saɗɗum gonɗum nder nayi en worɓe wonɓe nder kawtal tokkuɓe Yeesu. O wi'i Timooti o hokka ɓe mangu o teddina ɓe. Amma to ɓe kolli siya hakkiilo, ɓe kokka ko'e maɓɓe ngam jaru, e ɓe bonna kawtal tokkuɓe Yeesu, e ɓe bo bonna inɗe tokkuɓe Yeesu wonɓe nder Afisus. Ngam non sey Timooti e nder yiɗde o metana ɓe, o wi'a ɓe ala iri ɗum jikku to e ɓe ɗon nder ardiiɓe. Sey Bulus ɓeydi wi'iki ko ma ɓuri hayɗinki kanjum woni ɗum holla Timooti kañum e hoore maako to o yara, to reedu maako e naawa, o yara kofiyel go'o ngel ndiyam inabojam jemmaare fuu gaɗa kirtaari. Ɗon ma Bulus wi'i tokkuɓe Yeesu maccuɓe woɓɓe maɓɓe kolla yabaare to jawmiiɓe tokkuɓe Yeesu. Ngam non habaru belɗum fottidini huunde nder Yeesu. Fuu e non e nder nyumo Bulus fottidinki ki'i ɗum huutira ki'i no haani, to ɗum wonna kuugal gongal yeeso maɓɓe. Andinki habaru Yeesu nder kawtal tokkuɓe Yeesu. To tokkuɗo Yeesu hawti higaaku e maccuɗo muɗum umminɗo hakkiilo, sey ɓe pampamtira. Tokkuɓe Yeesu ɓe jikkumen wayliti nder leydi Rooma, e ɓe kuutira dabare nde'e. Ɓe nji'a ko wooɗi gonɗum hakkunde maɓɓe, to ɓe nefa jikku maɓɓe faa ɓe nefa iyaalu Allah. Iyaalu Allah ɗum Bulus timminiri ɗerewol ngo'ol e mo noddira Timooti o waggina ɓen ɗon ardiiɓe. Bulus wangini nyumo maɓɓe e njayri seede tan ɓe jiɗi ɓe teeta to yimɓe, e ɓe njaɓa seede ɗuɗɗe dow ekkitinol maɓɓe. Ekkitinoɓe ɓe kokkitiri Yeesu e lilal maako e ko ɓe ekkitinta e jikku maɓɓe. Ngam non Bulus fooɗi hakkiilo Afisanko'en ɓe jawdi ɓe laato riskuɓe,
ɓe kuuɗe boɗɗe, kokkitirayɓe jawdi maɓɓe to yimɓe ɓe ngalana, ɓe lestina ko'e maɓɓe, ɓe lestina ko'e maɓɓe to Yeesu laamiiɗo. O heɓi jimol ngo'ol ngol o timminiri diga to Yeesu laamiiɗo goongaajo ɓurɗo ko moye laamu. Derewol Timooti arandewol ngol kayɗiningol ngol walli en keɓen pahmen ko waɗi dow kuugal kawtal tokkuɓe Yeesu. Ngal kawtal tokkuɓe Yeesu ngal wallay mo'inki jikku meɗen e nder to njooɗiɗen fuu, kanjum woni anduki wolde Allah. Hoolaare maɓɓe e yahda e jikku maɓɓe e tokkuki dow ko ayaje mbi'i, kanjum woni habaru belɗum dow Yeesu. Kanko woni laamiiɗo e no kawtal tokkuɓe Yeesu jooɗorto hakkunde yimɓe. Tokkuɓe Yeesu e haani ɓe anda ɗume woni dottaku, ɓe anda kuugal bongal, ɓe anda no haani ɓe gaɗana ɓe ngalana, e woɓɓe tampuɓe nder maɓɓe ɓe kokka ko'e maɓɓe ngam ɓe mballa ɓe paama Yeesu ummitiiɗo daga mayde laamiiɗo. Ɗum woni ko ɗerewol Timooti arandewol saawi.